jeɗɗi fawi silmaji capan e nayya Banjul to leydi Gambi. Bisimilla mon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko edi silmaji nogay jokkoji hen joni ɗi ene keɓan silminde hen koɗo meɗen hande no mo wiye soya jigé mo goto e yimɓe fedde politique M5 RFP to leydi Mali mo yewtiran Abdoulaye Diallo ko fawi e ɗi suɓogoji cartaɗi ɗum woni tewtide hono so tawi ɓiɓɓe leydi ndi ana jaaɓi na ana calli ngal nuygal saɗe kesal to leydi Mali. Caggal majjum jaɓɓoɗen kanko Oumar Mamadou Sow mo jangganen ko winda e jeydeji ɗi timminira na wiyata ngo jokkude jantore meɗen tato ɓerde hannden fawinde e margol dabaji to leydi Mali woni ko paɗen hannden rafindenago ana waddani ɓe kamɓe maroɓe tiɗallaji kewɗi fadede toɓɓe noon bisimilla mon e yeftere coftal ɓalli. E yeftere coftal ɓalli Oumar Mamadou Sow a salminama. A salmitama Abdoulaye Dikko en calmini heeɗiɓe RFI fulfulde kala. En puɗɗiran hono kabaru ngoware mbiyen ballon selli kanko ɓiilide France Karim Benzema mo yahan Ittihad club to Arabie Saoudite. Ko noon tigui duuɓi ɗiɗi e kiɓɓi o sifodiri e ngal diɗɗal to Jidda leydi Arabie Saoudite o Ballon d'Or francinajo immima Real de Madrid kippu Espagne mbo o andi no feewi o wowi kadi saabu noon wondemo e on kippu ko tolni e duuɓi 14 to Arabie Saoudite to o fayi to ko kalisi kewɗi o yoɓete toon hakkude temedere jaggi temedde 2 millions e kalisi euro e hitande kala o tawtoy noon e on championnat sehili makko Cristiano Ronaldo pettowo to Al Nassr gila joni duuɓi ɗiɗi. Abdoulaye e ɗiɗo duuɓi foof noon teskama pellital Arabie Saoudite faade lata ballon nde tawno eɓe jogui anniya yuɓɓinde mbiyen e duuɓi garoji folo tiro aduniyankewel e fannu lata ballon. En gartanɗo Afrique to Niger eltowo kepp Niger nantini hono yimɓe hanɓe tawede e kabaru kan muɗum hitande hikkande jonno ko watta hitande warore. Ko noon Jean-Michel Cavalli o ɓaŋini limori 13 fijoɓe e pottital ñalawmo joyaɓo hebaru gam tawtorede Coupe d'Afrique teskama gartugol hewɓe e diɗɗal ngal ko wayno capitaine o Youssouf Oumarou e Ali Mohamed geddunoɗo diɗɗal ngal fodde duuɓi ɗiɗi e wi keblowo mabɓe o ko hunde moƴƴere kono weɓata saabu holli sukaɓe hattanɓe ina toon ha tengteɓe yanoɓe ko ɓoyani e folotiro kan U20 to Algérie ina wayno Niger hawrata ko e Tanzanie ñande 17 ndu lewru jeego ɓuru ndu gonɗen. A jarama. Koɗo men hande to leydi Mali 17 ndu lewru nden suɓogoji gaɗata ɓiɓɓe leydi ndi kolla so tawi jaaɓi na jaɓali e nuygal sere kesal ngal arde ɓe lama fadde ngu jiiɗi joƴƴinde e limajum gilla aljumari jaɓɓine nde campagne o fuɗɗi kala e pelle ɗe ana hokka miijo mum fedde politique M5 RFP holliti hono tawdaka e ngal nuygal saria eɓe noddi du ɓiɓɓe leydi Mali ɗum ɓiɓɓe Mali kala calo koɗo meɗen hannden yo soya jigé goto yimɓe nde fedde M5 RFP omo jaabo e fandu haala Abdoulaye Diallo. Soya jigé salminama a bismama hiɗa tawa e fedde walla mbiyen kawtal pelle politique et société civile wiyetengal M5 RFP Mali Koura en jii ɗe balɗe yawtude e aset o on koccodiri e jeniyankoɓe gam andinde darde mon e ko fati e waylugol ɗosgal leydi ndi woni constitution ɓe ardiɓe laamu fadde ngun noddi hande ko saabi onon M5 RFP wii on jaɓani on wonda on yaadani e ngal pellital ardiɓe leydi ndi. Constitution minen suki moƴƴani e leydi ɗe moƴƴani e laamuɓe ɓe sa daari probléme Mali wala probléme constitution probléme Mali woni lawol ngala sécurité ala e courant ala ndiyam ala hay joni min yalti ko nder mobelam gommi par ce que courant ala o ɗe probléme uji keɓani hen lawol keɓani hen solution joni ɓe jiiɗi waljido e constitution minen suki ɗum jarani kamɓe mbaɗino réunion ji ɓe noddi yimɓe komin kaali ko foof ɓe wino ɓe nani mais document final o yaltini sa daari a yiyan ɓe jiiɗi ɓe mbaɗi koɓe mbela ko ɗum woni koɓe mbaɗi donc minen sukki gonga ala hen e ko woni ceggal hen minen min ganda ene haalana hen sabu min kalniɓe moƴƴani Mali probléme wala probléme constitution Mali probléme koɓe fewnu lawoluji koɓe fewnu lobitanuji e hokka golle e sukaɓeɓe ñalla yaade e rewɓe maaya e lawol ñande foof sa daari télé ɗum foof golle ngala kalis ala
ko ɗum woni importance o ko heddi ko importance ala hen. eyyi no mbirɗa noon caɗele Mali ɗen na e constitution o yoywiti hande oɗo saaha onon M5 RFP ko miiji ɗon hande ardiɓe laamu fadde ngu koɓe haani wadde ngam Mali ɓamto leydi ndi yaara yeeso. ana andi transition hana heɓde 3 ans mandat normal ko duuɓi 5 hande ɓe mbaɗi 3 ans déjà minen komin jiiɗi yo feltike élection ji et puis après neɗɗo ko yiiɗi laamuɗe fof mbaɗan élection et puis jomum comment lawol jeeya lawol men par ce que so ndaari constitution en gueɗe goɗɗine hen moƴƴani ana andi joni laamu Afrique fof so ndaari laamu président ene heewi doole président so heewi doole ana andi ko caɗele woni caggal hen par ce que ɓe mbaɗan koɓe jiiɗi ɗum gasata hande malien en heddiɓe fof sa ndaari télé an yiya radio ko woni aduna fof ana yiyan bon joni sa ndaari hay constitution o joni ene haala droit de l'homme ene haala liberté ɓe hewɓe opposant e hen ha joni ko kaso ɓe goni Oumar Mariko en dogui e Youssouf Bathily Rasbaj chroniqueur kaso woni yimɓe ngala golle ngala kalis ana andi ɗum gurnan ne tiiɗi ko ɗum woni haala ka. eyyi hande kamɓe ardiɓe laamu fadde ngu kamɓe ɓe wii ɓe waɗay ñande 17 lewru juin référendum so ɗum yawti si constitution waylama holko ɗum addata e battane walla caɗele e gurdam walla mbiyen e laamu ngu toon to Mali. en adda probléme ene adda caɗele ha heewa hande sa yi yimɓe kiɗal en ɓe jaltini rapport ɓe wi kamɓe ɓe ngala hen ɓe jaɓata référendum ne waɗde sa ndaari constitution ko joguinen joni sa ndaari constitution o normalement sa ala leydi ɗe foof sa ala sécurité leydi ɗe foof a hana waɗde élection a hana waɗde référendum donc sariyaji goni aduna sariyaji goni constitution ko ɗe sariyaji ɗe foof kamɓe ɓe mbaɗani ɗum respecté ɓe jaɓani ɗum wona andi so koɓe mbaɗi koɓe jiiɗi wallude joni soɓe mbaɗi caggal le 18 hay so constitution waɗama adopté ana andi caggal mum ko haala woni hen par ce que hewɓe malien woodi ɓe wi constitution o moƴƴani gaccire ni nouvelle constitution moƴƴani gacce ɓe jaɓani bon ko woni hen caggal ɗon ko haala woni caggal hen ko haala tan woni caggal hen. eyyi hande si ɗum wotama ko foti wonde onon darde mon nden faade e ardiɓe autorité transition ɓe no ɓe woni e jogorade noon leydi ndi. minen ana andi M5 RFP fuɗɗino il y a 3 ans fuɗɗino démarche uji fof ko ɗum résultat mum woni transition hande minen jiiɗi ko leydi ɗi feewa ana andi sa yi comportement gouvernement o Russie moƴƴani aussi ne moƴƴi France moƴƴani ko ɗum fewnata leydi laamu yoɓe gollu ko ɗum ɓuuri so courant ɓe addino courant joni aya tawata koɓe kaali ko foof yimɓe jaɓan mais sa ndaari constitution joni koɓe jiiɗi waɗde point ji ne hen minen min ganda ko woni ɗum koɓe jiiri joni minen min ganda donc so waɗama adopté le 18 ko wono point ji honɗi woni wonda mais min ganda hoɗum woni élection o est ce que élection ne waɗe mois de février 2024 minen min ganda est ce que minen gandi min ganda min jiiɗi andude élection sous quelle condition et puis kalis mum ne heewi watte élection watte référendum o ne heewi ha heewa donc élection waɗama depuis 3 ans on n'a pas fait d' élection joni ñande foof janggo fabi janggo propagande uji natta ɗo ne yalta ɗo hay goto anda ko yimɓeɓe gondi ana andi ɗum gasatade Mali hay goto jeeyaɗe minen foof min jeeyi leydi ɗi ko ɗon mi rima ko ɗon min goni il faut que daren e hakkille leydi fewnte ko hakkille mi waɗe constitution ko woni caggal mum minen gandi ko caɗele woni caggal mum ko ɗum woni minen min jiiɗa mi haalniɓe e M5 RFP haalniɓe yoɓe gaccu affaire constitution somin gacci so Allah jaɓi mois de février somin keeɓi laamu jomum ne jogui légitimité ne wawi fewnde constitution. Soya Jigé a weltanama jarnama sanne. a yettama sanne Soya Jigé goto e yimɓe fedde M5 RFP yewtiranno e Abdoulaye Diallo ko fawi e kabaruji politique leydi Mali. ko winda e jayndeji. ko winda e jeyndeyɗi Seydi Soh walla Seydi Ly Oumar a salminama e ɗimmol a salminama. a salmitama Abdoulaye Dikko mi jabota ko toñangue. aywa bisimilla ko kabaruji jeyndeyɗi ko heewi jeyndeyɗi hannden garti hono ko tawa pelle politique ɗum woni lundiɗe ɗe ana noddi seppuji kesi ko noon Abdoulaye fitine to batti dawrugol ngol wonani e jaɓɓal ustadi ko ɗum windi e hello mum adano jayndi le quotidien de Dakar sabu e wi musidɓe men jandiyankoɓe ɓe walde F24 ina anniyi telladi e laawi ɗi F24 ina rendini landaji lundiɗi ɗi pelle société civile fof ko jiidoɓe yidde e fandari haɓade mandat tataɓo mbo hoorejo leydi ndi Macky Sall sikkita yiddi wadde nde walde yiɗi ko waɗde ñalɗi ɗiɗi seppoji jaam yami
ɗum ko ñande aljuma jeenayi nduɗo lewru jeego ɓuru e janggo e muɗum aset nde e dow laawol VDN ngol e wi Alioune Sané horejo walde yanamar ɗiɗo seppoji ko jaabuwol caggal nde halfinaɓe ndenago ɓesguji ɗi kolli wonde won jilluɓe seppoji ɗi tawi ko hutoriɓe petelaji gandaɗi e woldeji e wi jani nde ha joni walde F24 ina holli wonde ina jogui feere gam yaltinde leydi ndi e ɗi tiɗallaji nden feere ina fawi e dow toɓɓe tati e wi mabɓe goho koyo hoorejo leydi ndi Macky Sall ɓamkolngol o hollo wondi o jeytaki e foɗodiroɓe lefol laamugol e hitande ujunne 2024 ɗiɗi koyo ɓe goppit yimɓe temedde joyi uddaɓe ɓe oɗo saaha tawi koye alhaali dawrugol tati ko lundiɗo o Ousmane Sonko jokade e galle mum yahata artata e ɗeɗo balɗe kala wellite o jokko e haajuji makko e on ɗon sa noon hewɓe woɓɓe du ana noddi hono jewte e kaldal gaɗe yalla kawranan heeɓe Alioune Tine ko goto e daroniɓe haqqeji neɗɗanki ombo haala e nder jayde windore dow internet Sénégal o holli wonde Sénégal so leydi ko leydi ina wayna jewtidal kam e maslodiral ko e jewte walla yewtere mawɓe ɓe ndewi hanki gila hande arani ha Sénégal woni parnortendi jeeɓetendi e fannu potal hono démocratie e windere nde hari e nder ndiɗo leydi ko jamfade ɓen mawɓe darinoɓe lan mbaɗi jijam mumen kame warñeni mumen ngam yo ndi leydi won yo ndi ñiiɓ yo ndi tabit ndi hulende herse ete ndi itine gueɗal Alioune Tine wi ko so tawi ardiɓe Sénégal ɓe jiiɗi leydi ndi wuuro e jaam sikki ala ɗum rewrata tan ko e teddinde haqqeji moni kala kono kadi e ɗoftadi dosɗi nanodiraɗi ko ɓooyi mbaɗana gaska luggitke cokka kaƴene jorta leydi ha wi kek eli jeyde Séné Plus tondu ono noddali ana godi e banggal jamma Macky Sall e Ousmane Sonko ina kaani ƴewde koye mumen e timtorgal moni kala namno hoore mum beele ina yoodi e am so tawi tarikiyankoɓe ɓe bindi inde am de e doggol ɓe bonnuɓe Sénégal caabiɗo fitinaji lepti hono mumen jande Séné Plus nde wi ko ɓe worɓe ɗiɗo kam e jingunoɓe ɗumen ɓe ina kaani artirde haqqillaji mumen gila ko ɓuuri bagal yanani e woyndu lamdal ngal woni no yawiri hoɗo wawi jokkude e banggal faggudu ɗo Sénégal oɗo alhaali addi caɗele mawɗe wonande faggudu leydi ndi kono e wi Jeune Afrique ɗum hulɓinani nde walde ɓe toori hoolare leydi witede SNPIS Eden Garde en pose nde tawno ɓe mbi leydi Sénégal ɓosani e joni mum B+B e janggo ɓurɗo wondude e dejre ete kadi ɓeydare leydi ndi to batte faggudu tellotako jeenayi e temedere wel e hitande ujunere 2023 jaggi 24 a jarama Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtade kabaruji meɗen alalbare hannden jeɗɗi jeego ɓordu e hitande ujunere 2023 gonni nade gonno ɗo leydi Sénégal deƴƴiran heddi e matede ya garta ɓiɓɓe leydi ndi fuɗɗiti gollirɗe jeeyiɗe kewɗe du udditi e jonnon e ɗi alhaaliji pelle politique leydi ndi ana jokki fa hanna e fooɗo ndirde to leydi Mali sappo e jetti ndu lewru ana sarta ɓiɓɓe leydi ndi cuɓo so tawi jaaɓi na jaɓali e nugal sere kesal ngal arde welama fadde leydi ndi jiiɗi joƴƴinde eɗen micco gilla aljumare jaɓɓinde campagne o fuɗɗi toon to leydi Mali hannden jantore men tatoɓerde fawi nde e margol dabaji hannden to leydi Mali woni ko paɗen e nde fawi e dow tiɗallaji ɗi maroɓe jogui e leydi ndi tiɗallaji pawiɗi e rafi ndenagu maroɓe ndenaki dabaji mum en ndu ndenaki e ɗiɗo duuɓi foof rafi ndenagu e leydi ndi waddani maroɓe caɗele hewɓe egguiɗe e dabaji mum en ɗum woni kamɓe tawaɓe ana keddori ɗin ɗonna dabaji olel talla waɗani en jantore nde ko Mali heedi yeeso marugol dabaji e leydi hirnangue Afrique yoma kono oɗo saaha caɗele mawɗe naati toon saabi rafi ndenagu to wuddu leydi to wonmo jaɓani inde mum feññine ko goto e tawaɓe e fedde ummanini ballodiral maroɓe dabaji Mali Mali ɓurno dabaji ka ɓurno saabi hande sa ƴeewi nayyi Mali kodowar naggue fu gue jiiɗa naggue Mali hande laguine naggue fu gue jiiɗa a faami a tawan nayyi Mali ɗi ka ɓuuri hewde leydi ndi foof a tawan nayyi Mali heddoraki nayyi kala nayyi ɗi foof kooti leyɗele kettuɗe meɗen ɗe pour guina nayyi Mali kewtuɗo nayyi mum foof witti mo wittida nayyi mum foof nayyi mum ɓantama nayyi anni ɓante laaman fewtodiri e nayyi ene ɓante torlaji ɗi ɓe guurdi hande no heewi ko ɗum setti o durowo cuɗɗo inde mum mi wari ɗo hana lebbi jooni han 5 mois ni woni ko mi warɗo nayyi an kay no fotti ami ɗiɗi naggue nayyi ɗi wonko heddi toon
kay yogaji min donniɗo yalti leydi ndi ay won yarɗe kudwaro won heddi toon do kay takan lemme an wonɓe dabay muɗum ɓanta ɗum kay limatako kay mema Allah mi hoore pay o ka hana ko bonni kan ton kay yimɓeelen waraɓe ni kañe e hana jeyal ami e banggal leydi kala e saaha ɓe duroɓe ina tooñe dabaji mabɓe tette non holliri egguɗo mo yiɗa indi mum ande yonkiji ɓiɓɓe abda rentako yonkiji dabay rentako dabay du no foye dabay no ɓante hanno mawɓe arande worno ni e nanɗe laamu wala an jogui nayyi ko foti temedde ɗiɗi hattade ittede jungma to ujunere nagui joguiɗa hattade ittede jungma ɗi fuu donkoɓe e mercenaire riisi naɓanɗi faade laaɓa ɗum kam fuu mi jiira guite amin no seedini laamu motti foof to banque to mi jeeyata guure amin wonɗe toon ɗe no foti guure 10 fay wuuro goto heddaki to hande to wona oga sagu du ministre men kañum goni ko duwomi ɗum to kanko tawaɗo e fedde ummonini ballodiral maroɓe dabaji mali e o ɓeydi hen wonde laamu ngu ala fuu ko majji hen nde wonno ena gollida e dosankoɓe ɓe souvent kamɓe laamu kamɓe nadda patrie ley ladde nde donc ɗum laamu no wonde maɓɓe kamɓe laamu puyde tati ɗum par ce que ɓe jokka ɓe warde feyi cuuɗi amen e cumanama par ce que caggal ko nede dabaji ɗi ko yimɓe fuu woɗɗiki winde nde seeɗa daba laamu waɗi toon waɗe cuuɗi foti yiite waɗe cuuɗi foti yiite laamu waɗi minen le toggerne minen sori noon sababu ɗiɗo torlaji e masibaji fuu won e duroɓe yaltinɓe dabaji mumen e leydi he o ko durowo e guɗo mo haalano inde mum mi wari ɗo hana lebbi joyni han 5 mois ni woni ko mi warde ɗo nayyi an kay no foti temedde ɗiɗi naggue nayyi ɗi wonko heddi toon kay yogaji min donniɗo yalti leydi ndi ay won yarɗe kudwaro won heddi toon do kay takan lemme an wonɓe dabay muɗum ɓanta ɗum kay limatako kay nema Allah mi hoore pay o ka hana ko bonni kan ton kay yimɓeelen waraɓe ni kañe e hana jeyal ami e banggal leydi hay sottoɓe dabaji keedañe caggal e ɗe caɗele o sottowo dabaji jooɗiɗo bamako jeeyowna il faut gonɗo e leydi ndi ana jogui caɗele saabi minen jooɗiɓe ɗo ɓe gana yeehoɓe nokku kana taw soodoyoɓeɓe cooda gara dokka men minen min jeeya miɗen jiiya eɓe keeɓe tiiɗalla sanne e ley baasi o saabi ana woodi luumoji ɗiɓe mbawa yaade ana woodi luumoji ɗiɓe jahata soɓe keeɓa ley hen caɗele hertanade luumo ñono fay so laati hono banggal transport ngaji so transport tiiɗi fof saabi sa soodi daaba joni misal tan jonka so motti coɗɗamo so tawino aɗa ɓamanno mobile ujunaji 90 so gadda ga nayyi handen ko a ɓaman temedere e deebe so gadda nayyi nenno nandi hono 90 ɗi mbuuɗu fuu mbuuɗu ɓeydiki dow muɗum yalla ɗeɗo caɗele fuu ina timma o tawaɗo e ardiɓe fedde ummanini ballodiral maroɓe dabaji mani ena limta ummo daro waɗi hen o ando ni solution kam min keɓanayi ɗum taf saabi leydi ndi jaɓa e solution majji heeɓe minen min immi ɗo wala fu ɗo min jaahay no watta fa jam warta ɗo min moƴƴini fa jam warta fu nde waali lewru lebbi ɗiɗi laamu imminan probléme to pour que fa kaldangal immo ɗum ka joni somi wimi hisande mali fu saabi ƴew min jetaɗo o société fu immaki ɗo yaade darode kaldal e kawral e ley raison e ley mali e ley raison mali o momi yaada e muɗum fay goto mo wana min yaade e muɗum mo jaadumi e muɗum fu ɗan heewi tawe min woni torso muɗum yaade joga no watta fa no gasirta fu min iwi ɗo min puɗɗiri gila segu ke masina ñono fay min uditi anni fara bugu lebbi jeegom basi wala mine uditi mine au conseil min gondi e muɗum min tilike ɗum min gaɗi kaldal kawral jenne min tilike ɗum min jeeyi motti min jeeyi cheware min ɓettiki min jeeyi bandiagara bankasi koro duwansa bara pereli madugu amba bamba bamguel min jeehi ngawoje tan kulle tan samba tan aali wala ɗe fu mi dariki e muɗum kabbare fa jam warta ɗon fuu no wayi wonde haɗani gouvernement o ena hollita saaha kala ena wondi e ƴewande mum dalilu jantanade pulaak ɓiiri nayi jaran paali loote so ñawli baaraadi ndene ɓiiɗi koole ɓiiɗi nayi ndima laddeji mbaata um paali ndim an bobbi mbaata dinda
a jarama dinda sare mbiyen naddindare pula ko ngol jimol fawi e nde jantore e kanko olel talla aywa kore kosam e palle jubbe Saliou Diaw a wiyana asma walla en kore kosam nonde an jarama onon du heeɗiɓe RFI fulfulde Saliou Diaw heeɗa noon oto banggue golle ɗe peewi en kaddan ɗo ene ɗe simla capantati e kabaruji goɗɗi